Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko salminde juurade e yafnade wiide alhamdulillahi bil alamin. Min waɗini on duwaw saɗa humto kono woɓɓe hen mbi jiyata arabo yo mbattan ɗum e pulaar he. Wadde bisimilla kadi en garti ngare bisimilla ngare guddite nanɗon ay windama gasi ay wa yawde windama yettimama ay nanɗon ƴetta kuɗɗol ma e karne ma ngara mbañita ɗum ko windi ɗon allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika afdartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu. On saha noon ngara mbaɗa ndani yenne tawde kono amni mbaɗa a yiyata bindi no amni wadde mbaɗen ni ay ɗo haa ɗo allahumma laka sumtu ko ɗo haaɗi allahumma laka sumtu allahumma laka sumtu ɗo ko hollirde an maccuɗo gonɗa koye horde kadi mo koranta o wiyete ko Allah wadda ko Allah jeeyi korka wona an jeyɗa ko horde so yonti horde koora a faami ɗon wadde woni ko korde wadde noon saɗa hoora yataw aɗa tinti ka korowo a yiyani mo koranta o kono ɓernde ma nde ene hen gonɗindemo ɗum saabi noon garɗa ɗo mbiɗa wa bika amantu ay ɗo de wa bika amantu ko ɗo kollirɗa wonde ɓernde ma nde anniye ma o e golle maɗe fof ma so rendi ɗo naati wa bika amantu ɗo sabu sa gowɗinani a wawata gollude ko ma gowɗina ha gayna jaɓa gonɗina golla wadde allahumma laka sumtu o wa bika amantu ndeka noon ko ma gonɗina gayna ganda Allah mo mbaɗodirta a yiyani mo kono wonno aɗa gonɗinimo aɗa andi mo yiima wadde jaɓɗa horde ga noon tuggiɗo fayɗo mbiɗamo wa ala rizqika afdartu nde wonno a hoori a gayni horde heddi ko tajje garɗa noon kabruɗa wonde arsike mo taƴirta o koto makko ummorto kanko andi ko poɗɗa taƴirde jamma hande o ana anda kanko ɗom andi wadde koye arsike makko taƴirta ɗum woni wa ala rizqika afdartu ɗa ko hollirde wonde gonɗa koye horde aɗa hoorira sabi Allah ɗa garɗa ko hollirde ko Allah tan gonɗinɗa ɗa garɗa ko hollirde gonɗa koye tajje ko taƴirta ko koto makko ummorto faade ma ɗone nde garɗa ɗo nde mbiɗamo faghfir li ɗo ko yaafuya ɗaɓɓoɗa to ko a golli gollal a ñaami a yari a gayni on saha noon ngara ɗaɓɓiramo yaafade o yaafoma ɗaɓɓiramo yaafa fuya o yaafoma kanko woni jaafotoɗo ko an woni jaafeteɗo wadde kuccita jaafotoɗo o jafnoɗamo
o yaafoma. Joni noon yaafuyo garɗa e hollirde Allah yaafomi woni faghfir li ya hafranamo fi tan ko yaafomi. Joni noon kabruɗamo ɗo mbiɗamo ma qaddamtu, ay ma qaddamtu ko ñande jibineɗa nde haɗo joɗiɗa ɗo ko ɗo wite ma qaddamtu. ɗum ɗo adi jibineɗa ɗo haɗo joɗiɗa ɗo ɗum ɗo woni aɗa yafni Allah kala ko mbaɗɗa hen tinɗa a tinani aɗa ñaakimo kanko jaafotoɗo yo yaafoma ma qaddamtu. ɗo kadi mbiɗamo wama akhartu, ɗone koɗo joɗiɗa ɗo tuggi ɗon faade haɗo kaɗɗa ɗo andada ɗo kaɗɗa wadde ɗum kadi a ɗaɓɓi hen yaafede. wadde faghfir li ma qaddamtu o ko tuggina jibineɗa haɗo joɗiɗa ɗo, wama akhartu koɗo joɗiɗa ɗo faade ñalawma kawɗa makko wujana ñande mayɗa nde. ñande wiya a mayinde on ñalawma e on waktu on saha ɗon haaɗi. wadde dendagal gurdam ma ndendinɗa mbiɗamo yo yaafe ɗum. kanko bawɗo ɗum o garɗa ha e makko mbiɗamo faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu. ayde janggen momten baɗenni baɗenni on saha noon garen ɗo mbiyen allahumma laka sumtu, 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 allahumma laka sumtu. so ɗiggi garaɗo mbiya wa bika amantu, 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 wa bika amantu. so ɗiggi garaɗo mbiya wa ala rizqika afɗartu, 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 wa ala rizqika afɗartu. ɗiggi garaɗo faghfir li, faghfir li, faghfir li, faghfir li, faghfir li. ɗiggi garaɗo ma qaddamtu, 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 ma qaddamtu. ɗiggi gara wama akhartu, wama akhartu, wama akhartu, wama akhartu, wama akhartu, wama akhartu. kasi hankadi noon a famirinda ni yenne gara ƴetta ɗum ɗo momta ɗum ha laaɓa. ayi itta ɗum ha laaɓa cer. on saha noon garaɗo mbaɗenni gadden ɗum ɗo mbaɗenni piyen ɗo alluwal ngal naata nder on saha ɗum ɗo suuɗe. kasi
hankadi no allol ma nani ƴetta kuɗol ma ƴetta karne ma ɓallina ngara mbañitoɗa ngol ɗo bindol wonta e karne ma janga mbawa gasi kalde korɗa taƴƴa janga ɗum tawda andi hankadi allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika afdartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika afdartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu gasi allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika afdartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika afdartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu gasi a saggoyi hen noon aɗa yama saggitma wat 00221 77 906 14 81 yaya li jeewa sabo caggitoɗa walla onon ɓe ganduɗa wiinoɓe ko jangoɓe pular jiyata bindi ɓe bisimilla mon gareɗon nde wona limore he min jiya on kadi wino kadi oɗon jiɗi jangude alkule qur'ana arabe e korka he ngare ndeweɗo son ngari en kala sarɗeji on nani on jaɓi naton jangon on jiɗa gacci on ndeƴon koɗe nayi noon ko dental diine togote sharia o e ko fate tafsiraji bateɗi ɗimmal ngal kabaruji pular nangitaɗi ko nangita ko lombeɗon tataɓal ngal ko yiɓe jangude pular ɓe ngara naata ɗon ngal to ko yiɓe jangude arab naata hen gasi ni foti wona politique ko jiɗɗo wiya ara haalne sarɗi haalaɗo yiɗi wonde ɗo waɗe ɗon yiɗa acce deeƴa forsaka yo ar ene yiɗi arda yidde mum ala yiɗa jooɗo deeƴa ala yiɗa jooɗo deeƴa heddi noon mbaɗe hen balle moɗon onon wonɓe YouTube ɓe mbaɗe hen balle moɗon e oɗon numéro oɗon gandi oɗon jangine oɗon namdo oɗon totte wadde oɗon kadi nanne juuɗe e poos mbaɗe numéro he so Orange Money ma yetto so Wave ma yetto so Western Union gara ma yetto mbaɗon hen balle mon e jingere mon ko balle e jingere wallata min hay mbawa waɗede golle o jiɗno ko namdono windama yettimama janga mbawa moƴƴi an jeeyi anne kadi ƴetta hunde mbiya ceerno nda waltiro haajuma o acci haajuma a waɗi kam haajuma ha timmi anne nda ɗum ɗo mbaɗa haajuma annen ene yooɗi ha maayi hersinaki yo ala koye nodde famde ko musidɗo mun guiɗe mum saabu Allah yaya l'école Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama salam nanɗon dental diine TV onon wonɓe toon ɓe on gonata heɗotoɓe ne walla galle o nde wonno YouTube saha safono ko namdoto on ji en jeehi ha an dretto heɓama hankadi joni heddi kadi no koɓe namdi ko wonande wonɓe hemɓe yo jeeɓat on wonɓe hemɓe mbaɗe abonné mbawon yebde ko jeeɓaton ko ene woni ko wallata hen wadde ballire on banggue jeeɓe
kala video nannaɗo eto yebdum haw gasa daña baraji kala komi nanano e video balle min jeɓanimim ha timma addira ko ha yeeɓe addira ko ha jange addira ko ha faame wadda ƴetti ɗum keɗoɗe ɗum e nder YouTube he e nder Dental Dina TV he heɗe hen beele koɓe mbi ko timma kala noon keɗiɗo hen waɗa partage wasata woɓɓe yiɗɓe heɗade ngara keɗo wasata yiɗɓe jangude ngara janga kala mo wawa ɗum ballon ɗum ha waɗa abonné an gonɗo haɗa yeeɓo o waɗ abonné jeɓana min hen min mbawa dañde ko wiya ko timma so Allah jaɓi onon mbawi ñalawma goto timmat so belama ñalawma goto timma walla yontere wotere timma ko namdi ko so jeeɓi no wiyani kala goto e mum yeeɓa hen ƴeewa video ji ene yeeɓaɗi taw wona itta tan nawa tan itta nawa ngara jeeɓa ha gayna guitta nawa yeeɓa ha gayna itta nawa ene selli jeeɓa ha gayna guitta noon nawa nani mbaɗe abonné mbaɗe hen balle mbaɗe hen jingere mbaɗe abonné mbaɗe hen balle mbaɗe hen jingere numéro o nam ɗon 00221 77 906 14 81 Yaya Ly mbaɗone ko mbawɗon yetto kees meɗen reena golle men ɗeɗo golle ko golle courant wifi connexion ɗum noon ko ene ndendata jinga ɗum mballa ɗum poora ɗum ɗo ko nande famde ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam